humpital artirenka memfuta jalo alhamdulillah are yaso men hidai hanare do do ko ndita won hanare do ka ndita sen ardi kadi wo hella do de renti do kebe e hino julirde nan yesto e wakilife go en jindi mashallah ara e yildi to do kadi ha ka julirde inshallah ko don gayni to to den dowlu mengum ara kadi ko beje no yaltiti yeso men do kadi ko do woni boobe buuba ara yi be boobe buuba fo salminama mashallah الحمد لله كاو ام محمد جولد بو نيسان جولد سالمينيون كاو السلام عليكم وايتي وو يو وورتو ها وور كون نيماجي فوتا جالو ديني كون نانغي يالتونغي وولي لانتي ا كون نانغي يالتونغي وولي لانتي ممارا كو ليلا يالتا ليلو كومين حالي الحمد لله شرنال غاسم مالايا نادو موجو جون فام مثال مينيما شرنو ان تفسير فلاني سلام بالدي اري مثال مينيو ما شاء الله اري هيدن ناتي تو ده كندر هوغو ميدن كبه كحبيب كبه ما شاء الله جيدو ابراهيم ووسو احمد مختار ووسو اري مثال مينيما مثال مينو دون جيبا ووري ندانتاري تشافتا الحمد لله ناو فاين جاما ندارا به كومبيتال انماجي فوتا جالو هيدن كا ريبورتاج ميدن اندن كا ميدن ها هاندي هيدن كا ميسيده ميدن كبه aray nan tawti diri kadi e babiraabe meden hiro dem be wadi den e mabbe ko ngudi babe assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh on gaja ke ko honno makete lu alaikum assalam ma sha Allah nam haray babe don geli ono gadi yimbe men men no yalti pandi aray ko honno mar ono gadi ko beedi tano suka be yaltu be men kada bere mabbe aray kamen toroto suka me de yalt be be andi ni be menen medan do ande mi hebi du japan de jeta awa gila allah wa jibina mi jibina do won dubi sappo e jeego yo mi kona kiri won mi ton dubi nay inni mi kona kiri artu mi do an sokut so sunset inni mi do yar bi dakar wona mi dakar kadi mi dabbi ton ha woni dubi ha demis de mi yang avete de model gasmo on don hawtu mi nene bab on don o fekkini wayro o fekkini awa suka mawdon men artudi men woni do tayhi mo wi immi o wallay dam ya hajj men arti demis de men hiwri fatinde mi yang ande lannugo demis de 2003 o yobani mi yawmi hajj artu mashallah gila dum mi do min e cernad gore jaw on don kadi ko men woni gore ko le bidio e ci ni ala jaddu tebe e ko tira amen no wi e modi masarif ko men no woni mo men no hari bappira be amen no do bapp ma seldu bappa ibrahim kambe kadi kambe wonno jama allah jettiti no be kambe joni ko men wonti do meden do meden danki be ngure den meden nabidude e fuuta jalo berbe men andiri ben fo mashallah ari ari kadi ko boy buba min julata juma allah wadi ko buba wadi juma ndita wadi juma be ndita ben noddoy do baba en be make be julno don juma baba en julni don dubi noga e didi be fekkini 1983 hawai be fekkini ndita ben seni do make tori kamen yo men rampil be balon da hal di fotti rampini min gila 2003 awa fuddo yi min 2005 gila dum hani dul de dan jo mashallah ari cerna dul dadi den don ko wutna ya wayru ko kambe babe jul dai no juma wayru babe fe ini ngi cerna dul men julni den don kadi fe ini e don tini ala ibrahim en jaare ko min e makko ala jaama duru ne julni dule juma ndita gaban do haray mi bi
85 fuddimi jonde jogani meden jokki mashallah meden nabirde e bolanda meden nabirde musidangal e tawde den e sabuji ni fo hodo amen kebengo hodo be maado todo hari ko juudi joyi woni do kono Allah wadi hande ko alhamdulillah rabbil alamin ubeje no wadi juulide kadi men haldi men fotti na wadi juulide ga hakkunde amen hodo do 2009 anda kadi juulide den ko woddi ne Allah waɗi newni sawndo amen do en du'aji mawɓe jaabike fayɓe ɓen kadi fayɓe amen woɓɓe ɓenno ɗo woɓɓe ɓenno Dakar ɓe awa ɓe wakkilike ɓe wallidike men min heeɓi feere darnugol juulirde hari ko mawɓe ɗiɗo kadi min maandi ɗo wonnoɓe ɗo tigi tigi tabintinnoɓe wongol ɗoma wa ceerno ma Salika ɓe ko woni baaɓen amen e bappe man sellu keɓe ko ɓenno ɗiɗo wonno ɗo tamandi ha Allah ƴetti ɗo e bappe Ibrahima tawino Dakar ɓenno kadi arti wonti ɗo seeɗa e feƴƴini min wonti mawɓe awa alhamdulillahi rabbil alamin oɗo ngon Allahu ɓeydi barke e muɗum machallah minen ɓeydi yettude Allahu araymi en tori adna o fo yo torano men ɓeydinen toranade torano julɓe men fof ɓeydane weende enen Fouta Diallo Allahu walli en o ekki en newende o ki en aljanna makko aray en tori ke sukaɓe yaltuɓe e jooɗiɓe ɓeɓe yo reeno hoore muɗum yo ñaamu ko laaɓi yo ɓorno ko laaɓi yo waɗu ko laaɓi yo hulo Allahu yo nunɗu yiɗa musidal mum ngal yiɗa julɓe men teddina julɓe men teddina ɓey guure meɗen nde mo waɗi ɗum ɗon o juuli o hoori o itti zakka o yiɗi musidal makko ngal o teddini julɓe men o teddini kawte ɗen e saabuji ɗin ara heeɓi aljanna makko awa haray en tori ke ɓeyguure ɗen fof mo ɓe ɓeydu reenare ɓeyda laaɓal ɓeyda nunɗal e fi Allah fino laaɗo Allah aray miɗen du'ani julɓe men fof weltani meɗen weltani onon sukaɓen kadi hono wonɓe wadde ɗum ɗo hollita e nder Fouta Diallo fof andina julɓe men no Fouta Diallo woniri aray min salmini ɓeyguure meɗen yaltude nden fop en du'ani keɓe iɗen du'aniɓe iɗen weltaniɓe en tori ke Allahu yo Allah ɓeydan en newede ɓeydana en cellal e balɗe itta arsi ɗum mo masiba yafana en ardiɓe meɗen ɓen hokkora en ko lonto en tawede min e wasede awa haray min duwi ke min weltike onon seeniɓe ɗo ɓen kadi min du'ani kam min weltani kam en du'ani julɓe men fof iɗen du'ani ɓeyguure ɗen fof e fi Allah fi laaɗo Allah awa haray meɗen ɗo nde wakkili e jokkiɗen nanggi ɗum mbiruno Allahu newnino ene wakkili ɓeyguure nden kadi no wakkili no ne'ude men eɗen du'ani ɓiɓɓe amen ɓen e ɓiɓɓe julɓe men fof ɓe wakkili ɓe tambitima ɓeɗen holti ɓeɗen haari yiɓe wallitima alaaji amen ko yami yiɓe wallitima min du'ani ke fayɓe moɗɗe min du'ani kam onon seeni ɓen kadi onon gaw mahfouse min weltani kam fota min du'ani ɓeyguure nden fof yaaɓe e jooɗiɓe ay ko ɗum ɓeyditen aray on jarama fota ko wona seeɗo yo Allah jaabin duwaji ɗi wakkida en ha ɓooya juuti Allah ɓoyna on ɗo ɓoynide on kadi e dow cellal aray albarka bouy assalamu aleykum wa rahmatullahalaykum joni en waɗay duwa o ka bisimillah tawa haray ɗen du'anade hoore men du'ani ɗen ɓeyguli meɗum du'ani ɗen ɓiɓɓe meɗen min du'ani ɗen julɓe men fof yaltuɓe e jooɗiɓe اللهم صل على سيدنا محمد وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله هاراي كو بيدي تايمي دو كو بيدي غول ويلتناده سوكا بي امين كبه نعم بي والي من سوري من كو فاي بي كونو بي وكيليك نعم ويدي نو كوريدي غولاري دو اي جولدي غولاري ني نعم هيوتو اي توندارون جولدي ني on tuma o anday ko wowlol kon si tawi ko no woniri aray miɗe salminaɓe min du'ani ke min weltani ke ɓe fota aray yoɓe ɓeydu wakkilare ɓeyda laaɓal ɓeyda nulɗal ɓeyda wakkilare eno nokkureji ɗi ñiɓira
بيد تامي تاد مسلم عرفوا إكاوت عرفوا إجوب عرفوا رأي مهال فيني إن الله مسلي على محمد وسلم صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله كلن دواني فيها نما جفوت جلو أرتيرين كمن فوت جلو نيماجي فوتا جالو كونانجي يالتونجي وولي لانتي اندي تن كامين فوتا جالو تامبيتو دن كامين فوتا جالو Danko den kamen fuuta jalo. Artiren kamen fuuta jalo. نيماجي فوتا جالو Tambito denka memfuta jalo. Thank you.
الحمد لله رب العالمين. نعم هذا كان إسماعيل إن جندي اليوم در كبه أمفو الحمد لله إن ساكتوري كجولي ردو هذا أتوتو تاو يوتو من هذا ندو سودو باو من دو باو من دو كسودو هنو هذا يواني نو هذا وانا تونغارو نو هي سودو نيا بيران دو باني جدن دو يندو يا سندو هذا يكندو بادي رادو نعم كفيكا mukobabe motto lira fi inde bobo wadi hmm fi kamen hunto e lewru suma yendu naam e fi simen hebi hobbe kadi naam na werna naam ara endu wawa gollirede dun don ko naam ndu to garu do non kadi inde diure do naam inde do attano wadede hmm dun dun ko ganintin do wada hmm ari ko do men motto lirta men hunto naam si tawi suma e wadi hmm fi dun don hari inde do diure wadira aha ko baye tay dun non fanni joni waddon dun to ma wadi sudun ma sha Allah aray kadi go hello do erenti do kadi sanje do kadi ko hon won do do ko jarrudu ndu woni do jarrudu woni woni fika suddi be ben juula ka suddi be ben juula ta do dirde suddi be ben do inete jarrudu nam aray ko du wada do nam aray non no rentir don ni no e sanje meden jokki seeda seeda nam ay Allah nono no gayntore e hore jam Allahumma amin aray meda weltani sukabe musidda men be nam wontirbe ka gada keri ben nam e wallita da fota ko ana seeda nam kam na fay i hodo gon ay i julirde den hmm taway jokkeren dan no nderga nam kam na ko jokkeren dan tuwa wata wadde sifa dun do ono wonire o aray meda welti meden tori be leedugol jokkeren dan den nam no wowirino ma sha Allah ma sha Allah Allah rai onjara mono kadi welta na foto ko wana seda onjara nam tokora alhamdulillah rabbil alamin rai en jindi e yi hodo mo fo nam ma sha Allah wallahi suka be kebe ben nam hibe wakili hibe jarna nam e yi hare sanje on ka julli do ne fewndi do nam e sudu dun ka fi tumoni rangal nam jarru dun nam nam hare ko mi landoto on kadi suka be kebe hido wondi hare nini e program fi wadugo robine kebedo ime fala nam e fala ko no fewndo no situation jidim fewndo no o yi golle den ka julir do no fewndo woni ne fuddi yewdude fi bafe den e grillage di wona di ka hore kour do ni ko fi dum non woni ko kippude nam paske wana fi suka den no dudi non mo nam ya kebangal kadi wana fi sino yaajir non ha ko fi dum no jokka en na no be no ndade ko Allah newna min do der lewru no ila bappira ya men me ko o do wadi si golle de ngari ha fewdi ka fewdi do no si tayi ha dum no ngadi yawti paske ono fewon do ni ni cedu mo si wa ko fudda da fayda woni kono ndiyan nan fuddi ke manko de ka hoddo sabba men si tayi men hebi do darode ara ko dum no ngadi men waata jokkitude do inshallah inshallah rabbi haray kadi e yi kadi hoggongon hoggongon ko no wada grillage ko no hadali dammi din kadi no kadar hoggo non kadi ko no mardon ko yewton dun no sukabe mo yaltube ben non kadi ko mi tori sukabe hedde tebbe nam ko men burto watta no dir like amen ga ay wono rowani do ni min ko ro ni wani mi arti do kono mi arti do no wa sukabe ha njo ha njeego kono ko min tum heddi ga fe do mi tawti der ga e ko tira amen mo do ko to haadi mo do fayda ko yettu dalla bo yi mo wakila mi moja fayda ko gaato joni o buri won nam kono do yeme gotu wat na de yilla men arta ay ko mawbe nay woni ko holo ga be waata ke putte danka gongo hoggo do ho fo men wat na ray la men arat wo daabe toujours no wallidira no men kipira do ngum parce que wono hikani bantara peji ding hayfus kumo yala beedi no kande hogo ko sitay suka ben ari yer arbe o walde ndira mawbe wonbe gaabe dara no kipira hogo kipira fi hogo mo paske ko si hogo ngon dangama si nyamete jidi mo ja kande hogo naam na don haray kala ko be toy ara kala ko golla dami din natu de bonna ko bonna bon gasi joni haray ko no wayni torton suka be kebe e suka be futa jalo wonbe on darude o kay ara non non men jarna naam ko itti on gila gam to addi on ha kamenga naam e weltani ko mo naam e weltani ko yalla beedi ya jenne men en cellangal selire Allahumma amin sugare
kebe en gadi bapiraade amen be e mabbe wonbe gaabe be fof me weltaniide naam en duyi me welti albarka on jaraama foto on jaraama haray e charno haadi naam alhamdulillahi rabbil alamin haray en jindi hodo ngon fof o ma sha Allah haray ko do won den waynitaade jamaa haray ko hon woodi ko beeditano musibbe men wonbe jananiri tentini leydi Senegal hara kambe be ala arde ga fes e tawata hidon jokkodiri kadi ka hajuji bolondato naam bismillah wa wa men weltanaade men jarnawo naam Allah wadi en newni ko senani don kamen ga ko ma sha Allah Allah moddini sabu newni naam haray bolonda kebe on yi no holo ngon ga fewnduri naam haray ko yettude Allah mala jarni bapiraabe amen wombe tombe jarni musibbe amen wombe to wombe yartude ben alay kadi no wodi musibbe amen buy wombe Dakar ton be tawata ben don ko soro mun e yahuno tawata wobbe ben andaga alay ben kadi si be yi dun do e yi ka soro mabbe ngiwi yahi woniro e Dakar alay mi do toribe no tawata meden jokkondiri Dakar meden wondi ton meden andidiri non haray Allah holli be ko wiyete holo kebe ko be yi kadi ko golla ka holo gaako haray meden tori yebi juude amen e mabbe yo be wakkilo goto kala arta yi ka soro mu woni don e wiari on tigi ar hola kono on tigi ar yi sa yi haray do buri e mojjude kadi sa yi beyda wallitaade wallindira e wonbe artude nyibube gaabe andon ko do dal woni ciosan no on awa haray mawbe buy amen no yahuno ton no fuddori wobbe modi boy holunobe popongin e cerno alsa en holunobe nyaari tabi e cerno Boubacar kindi ben no holuno charwi e cerno Ahmadou ben no holuno Aynouman Gedjeway e ko ben don andumi wonbe ton mamabe mamiraabe amen haray ko gedalbe mabbe taniraabe mabbe won ton haray fawno tora warti tangol yidi no artiraga yiya kasoro mun en yiwi don haray kadi wodi fahin soriraabe amen yaltunobe do gorebe baba en amen senornobe Cote d'Ivoire ben ko be yaltata do hari duubi din to waari ibe senorno Cote d'Ivoire ko Mohammed Sayyid be makete men haray hibe ton men anda hibe wuri men anda wodi ko wadi haray meden tori be si tawi be yi o video do haray meden tori yo be wakilo be humponira e bibbe kotira be ma be heddi be ka holo gaabe sabu musibbe ma be wonno be be attuno do be fop be faati ken wobbe be woni duubi sappo joyi wobbe woni nogay wobbe woni cappanɗe tati ko fawi haray meden tori be lillahi wa lir rasuli haray ko do ni ciosan mabbe haray yo be nyeñi be humpondira namen e bibbe kotiraabe mabbe heddi be gaabe be be attuno do be be gindidayno ka holo gaabe haray dun don ko dun don men tori bolonda on be yi kadi haray no der hoggo ngonga wayi haray meden tori sukaabe kebebe e bappiraabe amen be yo be jonnindir duude men faltondira men dara no men wattira hoggo ngon e no dey golle ka juulirde do gasira ara en jarni fop e weltani ke fop on kadi o weltanama me weltani ke kawte amen den do ko woni kawtal amen do ko woso e bowe e hore kuruma e ndita e sebori e fereya ara ko be do woni kawte amen den kala yi do video on ara mo jarna e weltana sam me den jokkoliri e mabbe no moddiri ara ko do woni to gasi do joni on ok kadi jama on numéro téléphone mo on sifano ma ki ronno si be falte humbondirde mo do ka humbondirta do non inshallah bismillah woni haray ko numéro goto e mabbe kambe babiraabe amen be mandi timi tigi tigi joni ko non numéro mo on tigi jonnirto bismillah min numéro on ko 629 63 64 95 on haray on tigi wala indicatif gina on plus 224 naam haray kala hawrudo e ngudo ludo tawno hato jine humpondirgol e bolonda e kebe wonbe Fouta Diallo haray yo noddu e o numero do inshallah rabbi haray on jaram fota ko na seeda jaram o weltanaama mo
الحمد لله رب العالمين اري جما انداربي كومبيتال انا ماجي فوتا جالو مي انتيناي كوموسي دو مونغون بالد محفوظ كرابورتاج ميدين اندن كاميدين هاري هاندي هيدين كاميسي دي ميدين كبه كحبيب كبه دي دو مينغ ندو مويو اري كو دو وندن هانودو دو لو مينغو تورونو ان الله yalla ko ngurnda mojjam battane mojjo la kara yalado nyalde jango tolo den ina lalu sallallahu alayhi wa sallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh umpital ne maji futa jalo andi tenka mem futa jalo tambito denka mem futa jalo